bandiraɓe mbason yejjidde wadde abonné mbele kala ko yalti keɓon tawi hay mbuɗon joɓani woni jege yubo sen kodi hen kadi hen koɗani jeguen koɗani kono waɗe jigui ko fone ɗo koɗante jigui ko nayyi ƴemma ko Sisow o woni jegui tawi ko nayyi ɗine ɗo tawi ko guiloɗe ɗine ɗo tawi ko baali ɗine ɗo tawi ko beyɗine ɗo tawi ko guertoɗen ɗo tawi ko kankaleje ɗen ɗo tawi ko lelliɗine kadi ɗo ƴewali Hamidou Boubacar ɗum koɗa hande fantama mon ganduɗa ko nene tan ko ɗum nan yubba ɗo woni kodda fantan
oɗo fantan jaltinmomi koye landi 2017 mbeɗe wonde afam ƴewaɗe no kodinma fantangi go baba mbeɗe wonde Ama Saydou Malick e koylol amin gari les lekki kanko Amadou Saydou Malick heccanki wonno jaam heccanki min keɓe lekki ke min mbayno ɗum ɗuɓini ƴettumo dungon ma hodde ɗo ɗum waɗini pinmine mbiyami bami yaltini fantan keso o noon ko arɗo galoya Ama Saydou Malick Ibrahima Sago ko joom bokke Ama Saydou Malick ko arɗo jeges adana ko bamma koni faade siré gurel nayyi ñande jeges sa wi ba Samba siré gurel ñande jeges ko ñande helbir ñande helbira jali wore kalalagal mo dude sige men ɗo woni koye dulame fantan ɗum woni o fanda keso noddi njaw kala